ara kala ɗuman min so tawi ka fasoto dina fasata ko min saɗa haalnami haalnam haala layya so haala layya ni mi haalanma min gila ƴettimi retraite a majjan ɗum ɓooyi taske meeɗa arde mi layyaka hikko noon ndimi ko paama gueɗe goɗel Allah jogii fof somi dañi layya ma mi addu koɗo haala greffage temtoɗa ɗum e hunuko ma te ay ngel ɗo banen sa rentaki somi ala ko kañum layyotoɗa ande anda fayida ma mbaalu ngu yiɗi mune ɓori haalaji kesana handu gallaji jawdi wadde gallade cuɗum joni somi ala noon sa ala yiilo am nata min mbaɗa ƴettimi retraite so wona ɗum kadi somi dañani timmi bagage am wawata arde wan tan wawi wallude men saabu événement o ko ari ko hen mbawmi wadde hami daña kala ko jeeyimi ɗon mami dog ara mi versuma ɗum salla jaaɓi eyyi moƴƴi joni mami ƴeew waye wonɗo ndewanmi ni joni comme jaaho galle sehlam somi immima toon mami nodduma téléphone gara dafatani gella direct aɗa andi rek noddam eyyi moƴƴi eyyi wana wutte wana paɗe wana téléphone hay téléphone fuɗi dañde ɗum chef kam mi haalan haala mum annen bébé yam wona lawol c'est vrai haali bon so rewi lawol sax mi fadata kadi haalnami ko limɗa ɗo ko foof mami sodani ɗum gotel par gotel no mbiɗa de mais ko non wori a funtanimi sa daari hoore ma aɗa andi an a fota sax fadde ha ganda aɗa namdo kam ewa ko ponmi wadde e ma mami waɗ ɗum inchallah a faami chauffeur ma heɓ ɗum cewji baɗɗi fayida baɗɗi qualité ganda kala to jaltuɗa ɓe ganda franchement mo gonduɗa o non ene waɗma mérité a wiya banque de yo gasi ɗum ɗo fof ko min waɗa yo a liɗɗi kalis kewɓe halis kew ete ojo min ta fait surtout pas on banggue min ɗum ɗo fof ko min waɗa wude fof ko min waɗa ay wude dahen wude gasi ko min waɗema min ma hen ɓuydi gasi keɗum ga ma heɓ kalis lay heɓotako an kam ka client am holko ganduɗa kam holko ganduɗa hen min tottirannomi ko sappo kono taade ko ama holko dañata hen mi waɗanma hay sinno ko ujunaji jeeɗiɗi wasa ganjemi wasa ganjema kono ko sappo jeeyirani ko noon tan mboɗa andi gonɗo marchandise ala kono e mbaɗa no mbaɗoɗen ni tan joni mi ƴettat ɗum somi yeehi mi ñootoyi kala ko gadimi yeeyde tan so Allah jaɓi mi ara mi addanma kalis wala caɗele a famat sabu min e ma kam eɗen gandodiri min hay oɗo ni o